Allo jam tan ala ko an kay wone jam minen kay dande min ngala jam an kay gila jaada gaccanda min ko gaccanda min do ko ada andi kay suba ko fo pinda fo neldude min duwa ko min maybe tan ko min maybe yara nan do joni ko buri rabbide ko wi ko mara sa fama wi kany woni ko jangde no moli Allah kono fama dañani jam so fama dari mo daro so leli mo lelo so jodi mo jodo jaar joni hay tarode mo abbo dum men ko min maybe len seedi ko min maybe Boubel nan do suba ko foko wer ko sippire acce tan sippire fama do hay wara anda dum ko woni e moji e ala tan ni ko min maybe de yo jaram goggo ada joodi do haala téléphone der nana fusade ko fusi der Boubel fusata der ko woni on bon ton joodi kedo fi maquillage uji makko yaltini kereyongaaji makko poudre uji mon tan ngaabi kunungal makko o mon tan waya ko wayata ko min mi anda ko wayata mi anda ko nando maayde makko mi anda holko yi min de mi anda ko wayata kanko o itti hakkille makko fof tan o watti dum e faama ko woni iyara majji ko woni sona ko gila yero haala faama hankadine Boubel ƴetti aduna mum fof bonni dum ha boni min kam dido maquillage uji yeso fof beydima har bonde no way karjar alan ko woni ay hande Allah seedi hande mi wawana ala handa wawa goggo hande mi wawa sabu sa wawa mojjata sabu ko jimi der ko tew bonni gallo fof yew so gayna ay ko bonni ko yo fewno hande kam mi hattanani sinno fewnan kay ma wel kono wondi ko fewnata on pewni ko kumti don walla on pewnanta ine min tali kumtar holno min pewnirta ko humta Boubel nana der tan ina woya kay seedi ya ƴewno mbaɗanɗa min mi wawade hande goggo min mi hande mi ruttaki der arandi ñan hen ko wadi kam ngar mi mboɗa haalde makko o ƴetto fi kam ha bonne ajjini mi ay dum ne ko ma bonne ajjinma nde garata fo taw horam fo heli hande non mi watta dum de ay to jodda 16 da ummoto ay suudo je aw pitta kam tay Boubel ne letti min no fewi ay kam tula an ko woni han an attira hakkille e hoore ma a Tula. woni hoore ma tula an kam ko dum woni bojji jamma e ñalowma Ha. ɗum jaay hay e jaabo mi kam ko woni ko woni ha wartata ko mbartorɗa mi wartata ko mbartorɗa ko woni mi pare aduna la ilaha illallah anan selli jogiiɗo neldal allah hara foye addumi nawan ara ɗum laara paaɓe ala mine min ngala neldal fangal tulla aɗen ko woni yew aɗen ko jinmi haalandema yawoyam ko woni ha gogo anda o woni mi anda kay woyegam yo gogo anda o woni hay ko anda ko woni tulla yew min komi koɗo haalnam ko woni ko anda adunam boni mo maayi adunam boni mi wasi fof la ilaha illallah an Boubel anode selli an mi wasi fof eyyi kono haalan min kam ko woni min ganda gogoyam accu tan mi warto mi maayo laawol tulla aɗen ko woni watto ni wala ses jotto eyyi watto nani ummoy ses Watto. wadde mbartoɗa ala watto ala watto men ko woni ummoy ses e mbartoɗa haalnam ko woni wona yarami resat la ilaha illallah an tulla anode selli an waɗam ni o weli ko ɗeɗɗude barke mbiya yero wi yew faama e hoore mum woni mo sohlani yero mi haalanma ɗum kam nana ɗum e nafruma an ko ɗum joɗɗaɗo ɗiyino guila suba ala jaggu gonga jaggu ja adunam boni mbimi jaggu adunam boni adunam boni walla ni o wadde kam walla yarana si yew lembel halo jiɗɗo ko moƴƴita noppimaɗi yew heɗo jiɗɗo ko mbaɗa hoorema neɗɗo Boubel ay neɗɗo wona neɗɗo walla wona kangaɗo
yew ay neddo wala wona kangal an fama wi ma yida yoro ko am tan sohli dum yidi de o yida yidi ya aran ko woni min mi yehi lawlam ay mi ko mi kordo mi wala haala mi kay ko ni ina min jeyi haaji sa pari wakkade noddani min nodda sa Boubel woppa Boubel woppa wori ya yoro resi mama ono mo njadi en Boubel yoro resi fama daram haala ma accu mi haala ma Allah ko weli daram mi haalan ma ko weli o sisi je wonko jimmi ñubanade mo daram Wait, aduna boni yarresi lembel Yoro he hal haaju ma jawna mi ko joxo amata en nodde bowal mi ko han ma hadde nder hal haaju ma jawna mi ko joxo de bon kalen asiyowo leera lawol gotol quoi fasi min bon min fuurto wallahi ayi fuur mi haalanma fuur ayi julde ba ko barde yam julde ba o jeeya ko holko jere a faami kono min mi bardane makko anani jebel dem ko barde yam kono min mi bardane makko Yoro hala farri ma mara kam kadi ko barde yam aysata aussi kadi ko barde yam beydon fof no barde yam kono tagani mi wi mi bardane mabbe essa fami asiyo essa fami ko jinmi haalde ko donc non so mi ummi mo fuuri non mi ari ha do en sabu endam sabu komin jiidi ko sabu kadi ka bamma ko kawam nenam no habbe ma no yinnomi resma anen donc bamma kadi no yidimi resma goggo ma aussi kadi no yidimi resma ɓe mbi ko an sali jinmi ko noon kaalen famodiren les bonnes fois les tout par ce que min somi jetti décision mi woppitima c'est malheur quoi Yoro ko mbatta wiiri ko mi ronki andude kalta hollum kalta ha hollum kalta Bada mboro haalde debbam mboro gormi koye haaldude debbam mi ala temps gormi koye haaldude debbam Yoro hal kala min kom joxo min mi yahade mi ala tamade faama min yinmi ko dewgal ngal taade ko lewru korko dewgal ngal ko dewgal promotion sabu wajibe mbi ko dewgal promotion mbari min mbaɗa dewgal ngal puɗɗoɗen waldude e suudu puɗɗoɗa jettude yontande ma nden ni o jettata yontande buubel o somi resima ham pari hamin dutti Fuuta mi seranma min keddora mine ma par ce que buubel ko kangal ana est ce que andi ko kangal est ce que andi o sellani ko kangal de yimɓeɓe min suuratamo tan somin jeehe yimɓe mi wiya ko debbam ni kono ko kangade o sellani ko dakkiriɗo anan no mbirmami ni o sellani de o nawama resneri mbaw an ɓuuri ha gueɗe hay buubel andi woni haala ka min mi yiɗama hande mi yiɗama janggo Yoro woppam jiiɗi yalla min mi yiɗama a feni aɗa yiiɗi kam wallahi aɗa yiiɗi kam a feni aɗa yiiɗi kam a hañanimi oro wi noon ɗum gañanmi nan oro wi noon tinno sibo Allah faama tinno sibo Allah mi yiɗani nande konngol mi yiɗanima haal kala ko jiɗɗa sa yiɗi faama tinno sibo Allah sa haali ngol konngol aɗa pelesami sa haali konngol mi yiɗama aɗa pelesami oɗo pelesam faam oɗo pelesam mi yiɗama faam mi yiɗa nande konngol ngol mi yiɗa nande on konngol oɗo pelesam tinno sibo Allah mi ñaguima sibo Allah e nelaɗo muɗum faama oto wiyam mi yiɗama sa wi kam noon
gonda koye waddemo beles a belesat kam oto belesam Yoro sigo may, Allah e Yoro barke may. korka ka oto belesam te a yidat kam par force mbimami par force mbimami jarani kara jal am yo halni mama noon sa yidani kam mi kasa gelma du am Yoro mi fala ka mani Yoro mi a fala ka min kom pio min kom wana amadiani som pimo hay goto nangata kam Sar Maimouna Chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle moon jokkodir e Sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi gurundam ko koɗeki mum yoofimi ko hoɗordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum bowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi ton Dakaru Mburu tenki e Thiès ɗo tawte 300 mètres carré 200 mètres carré taw jomum no wawi yobde sene jogi o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laabi ɗum yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere wana a majantu mi halni ma fam Yoro accam sabu Allah mi Yoro wawa yidama accam kadi mi yidama accam wi aɗa yiɗi kam Yoro mi yidama hande mi yidama jam oto belesam wi noon oto belesam aya min nanga mi yidama andu barko jam sibo Allah oɗo wiyam noon sibo Allah oto wiyam yidama sibo Allah Yoro mi yidama ay Yoro mi haali jamma ñalam Yoro mi yidama woppam ni ma metta wadde yato Boubel par force Boubel mi wonda ko par force dewgal men waɗat par force min maaye ka taw dewgal men woɗani holko moma gal dewgal mi anda kono ko Jawo ja Isma ja wi yo somi ari o ko caaro yo woni ɓe jeera ko tisiji o wi somi waɗi kumat kanko totta debbo ko bornato jasineri burgeri fof aɓe jeehe aɓe caaroy ɗo caaroy ɗo manga sino woni o wi somi dayi mo jin kanko waɗa dewgal ngal min mi winomo gila rawane ko an jin yo Jawo ja a pari mbeɗa wawi yaade mi yiɗama hande mi yiɗama janggo Yoro ko mbadda mema ƴew hoorema a yi kam min an no mbaɗa yaade Boubel min mi yiɗama tan metta yiddema dewgal minima metta wadde te ƴew hota nodditam noon mi wonta ɗo mimbaɗa hoore a tampina mi haala wallahi ko fenani hota nodditam ko fenani hande mi yiɗama janggo ko fenani wallahi a yiɗat kam an mi suwa parde ma an minema mi suwa parde ma oui hega woni kam blessé oh woppirtamo noon an holko woni probléme ma an Yoro a wawa ƴewde Allah dokkamin minenne kadi min kumto e jaam min koora e jaam min pofta ha aɗaɗo Boubel nanɗa wulla ne luuka ne rondi juuɗe mum ne fetto ne waɗa hunde foof a wawa uppude fama ede haala mbiya aɗa resa fama tan on ɓeydo wullude e dow yimɓe ɗum koko waɗat ɗum fama wima yiɗa hande yiɗa janggo somi ngati tajat min mi wiyani kanko yo yiid min yomi yiid tan
yidde fama kanko oto yiɗ kanko hay so yiɗani mi premier jamma o so benni tan o yiɗat kam mboɗa andi ko kalan mami gogo so premier jamma o saka premier jamma so premier jamma o benni tan o yiɗat kam o yiɗa kam par ce que min suwa walde suudu tan somin mbaale suudu wallahi so fini o fobbanat kam kelle ko fobbantuma kelle o bardat par force o bardat Allah waɗini an min an ko haqqille ma o jawmi o wi o yiɗama woppu min deeƴa Boubel nan dewgal ngal koko waɗat de min hara kam arde mi haalde kawom dewgal ngal koko watta par force kawma e hooremo wi hokkani par force ko fama defanta kam kumtari joni Boubel mo desɗa o noon Boubel ko jeewo min lembel labbe min ko lembe labbe choisir mi Boubel ko jeewam ko lembe labbe choisirda te so leeli ni so addi do pele bojji makko ni so dartinani dum mi serat mo joni o faya lakara o anda kam arani som seri mo wonta dañde gorko kanko wima noon ay goto bardane cikkuɗa ko an tan yiɗimo wallahi min tan pirmo ɗum jeeya min tan barde makko som seri mo wonta ay goto bardata e makko gonmi koye sodede kumtari fama comme desawo par force dewgal ngal waɗa par ce que kawam wi somi pari ham pari yomi yaa to jawo ja tisi to kisma o ara do o huma dewgal ngal o hurto e korka ka o rewa caggallam o hubbanim cuuray e galli eyi kisma wi kam noon mbiya holde mi woppanimo hay tranquille gor mi woppanimo hay tranquille comme desawom sa son jaɓi comme desawom son jaɓani comme desawom min waɗi ɗum e hakkillam après min mi ñamata ko mbaɗmi e hakkillam o mi waɗi fama e hakkillam après mi ittata ɗum e hakkillam so ɗo ɗum musma son mbawi mbaɗon ko jiddon ko kono man min gogo fa lakara e kursum an kam jam wonto jam tan mi selli aɗa selli kam wallahi ko mawɗo no ɗon nambaɗi eɓe selli ko mawɗo yew neletake asama noon ko ɓuuri cuurki sa yimi noddima ɗo hande Allah ne seedi noddirmami ko sababu nde yero minen Yoro ko ari ɗo horde ko komin mayɓe kursum min cuusa haalde subaka min cuusa haalde kikiɗe an aɗa andi baba galle ko jawɗo Thiés to change mum gonga noon nattu e nder suudu so ari mballa min hen minen ko ŋaaɓi mo mimi holko ŋaaɓi Yero hawa tawa mi ɗo iwa haalaama min mino meeɗa yewade mi gallam leggal juulngal o wirtotto e hande ko sigge kese pulnaworta Yero mbimi yaltuga ko min goggoma kursum min goggoma kursum ala fa ala anda kam an Yero usugo gonda ko Yero an rawane ari ɗo wonnon banam gorko no wone galle he ala regli hikka ari a tawan ɗo hay gorko mbiya ala turbile yimɓeɓe hajuma ala e ko galle ma garmi ko galle ma garmi galle banam gorko ko galle ma garmi min ngura añi ha fuuri mi tarata galle ma par ce que ka gambo ka fomur a rokkata min foftinam an komi garɗo galle est ce que komi garɗo galle mara susinade toon mboɗo suusi ko ɓuuri ɗum kala fontoɗo mi duwa ene mi kasa guiyel ma ala ni yaade ardude kala fontoɗo mi duwa ene mi kasa guiyel ma ko mbimami a wawa dara mbimami wonami ari min ko wondi kam hen ma change ha yaade doon tan ma rutade fuura an ma rutade fuura hikka ko min ma coordonné oɗo galle sa réglani ko bowo paɗa an ko mustinma yewno mbaɗa yorde aɗa wayno yora ɓaɗoni hajuma ala hen ko tumoyel ma ngel hajuma ala hen hajam nani hen hajuma mi arani galle ma mi arani legal mon mi arani wuuro ma suko ñamade kadi be yoroy si suko
ñaabe kanani boy ore Hadi kay. suku ñaabe kanani boy ore Akane. suku ñaabe kanani boy ore boy so yidi ore suku ñaabe kanani boy ore suku ñaabe so kadi boy ore taw suku ñaabe no kode bey ina kodde ma suku ñaabe no kode ay bey dina manande am hay gora da kodduda ya bar fi o baraye lamudo haju mala he haju mala he jasi awa sengade mi an mi sectora ko awa sengade min mede arde mo ara galle ma lewru gor ko mede yontere ha mi ara galle ma mi ara galle ma wota mi ara galle ma aleti min alori min an buri lebde reglu de mi ari non hikka ko min ma ko to do galle ndegla njodda o ila bowal mi haldi mi tew galle o wana galle ma ko galle kawam kacce galle kawam mi ma galle kawam ko mondi ma do en sala jogi ala ko woni mondi ma do en aleti yibalo an buri kam lebtude an buri kam lebtude an buri kam lebtude fayam lahara mi ma debbo woni galle kono ngol lawo ko min ma ngol lawol yo bon malade o bon yo dajiru mi yo dajiru gogo min ala mo kul min minene mi wona bingel ma mi yera ni jiidude ma yo Allah heedanam jiidude hasido yo Allah heedanam jiidu hasido e gujju e tiriya e caga mi yira jiidude mabbe la ilaha illallah Allah no teeri mi yira jiidude mabbe hasido en e caga en sukuño en e yimbe bonbe beedo mi yira jiidude mabbe mi yira jiidude aratu wona kara ara mi yira jiidude gujju mi yira jiidude sukuño yimi foftinam mbimani an kay hay jiiɗo man anda jiidade amen min ka nañuɗo telani ko jinmi haalandema an a waɗaka barke fulla kay ma a wona neɗɗo ɗum waɗi min haalama mi wawa haalde haalama kada e fama noon tension de a resatamo hande a resatamo janggo a resatamo ɓawo mi resatmo par force alani ko resata par ay force kocal magal ay kocal magal barki resol lay bara resa ko ama par force dum ko kawam mine kawam kalduno kom dum rabata o wi ko yomi ar so mi ari momi res fama par force resan mi fama ana foko dilli tay mala ko yerbata ma yo Allah humpin ma dum yo Allah humpin ma dum so taw ka bardude ma sa wawi nawa bardugol ma mi ma sa wawi nawa bardugol ma sa wawi nawa bardu fama mi resa dum par force mi man ayan sa fama mi resa dum kala kaddo mi resa dum kadi mi resa mamu kala kaddo mi resa mamu mi res so taw ñida ko mi res ma an min ka gogo wam mi wawa res dama sabu ka gogo wam sa wawi sentoda kam min tan mi wonani do gor ar jeew wallahi sa ari ar wawi jetde dum pawa dum e camion weddo jeewa wallahi sa werli kam somi tawi mo don wallahi ma wuddere ma muude ley weddo sa taw wuddere ma mudda ley